Salam, salam aley. Assalamu aleykum. Mi silmino wuro Ngawndal. En ngari moɓorde mawɓe ardiiɓe Aguro e Kolosik. En nane ko ɓe wi'ata. En ngari moftorde Aguro e Kolosik. Ɓe ngiɗi ɓe mbolwana en haala durngol be ndemri. Useni en faamana ɓe wagginoore maɓɓe, ɗum ko laarani ladde. En ngi'e ladde no warti ko ndeye nde ɗon sanjo. En ngari moftorde Aguro e Kolosik. Mawɓe Boskuda kawti, kuuje tati bo ɓe ngardi, munye mi limta on nana. Ɓe ngiɗi ɓe mbolwana en dow changement climatique. En ngari moftorde Aguro e Kolosik. L'ambition, c'est de lutter contre le changement climatique. Luttons, luttons contre le changement climatique. Luttons, luttons contre le changement climatique. Luttons, luttons contre le changement climatique. Chers éleveurs de bétail, luttons contre le changement climatique. À vous cultivateurs, luttons contre le changement climatique. Je m'adresse à vous, les éleveurs et les cultivateurs, à travers ma voix. Écoutez ça. Évitons le feu de brousse, la déforestation. Évitons l'utilisation de l'engrais chimique et utilisons le compost. Plantons les arbres fruitiers dans nos campements et villages. Pratiquons une agriculture durable, intelligente, qui tient compte de l'environnement, de la terre et de l'eau. Pratiquons un élevage qui tient compte de la génération future. En ngari moftorde Aguro e Kolosik. En ngari moftorde Aguro e Kolosik. En ngi'a ko salotono haa nder lesɗe duniya. Hande ɗum yottike en haa lesdi meɗen Cameroun. Balɗe saliɗe ngi'e no ndiyam yottiri himɓe wuro Duwala Littoral. Changement climatique. Balaɗe sali en ngi'i ko sali hooseere Bafa. Male malloje toɓi, sey nde maɓɓidi laabi. Changement climatique. Lesdi Garwa e Marwa, gulweli saldori himɓe. Changement climatique. Remooɓe ngate hakkilo haala soppugo layɗe. Changement climatique. To layɗe meɗen timmi ka waddanay en fitina, albalaje ɓesdo. Changement climatique. Hani aynen layɗe nde kanje kokkata maaje, kanje ngaddata pofɗe. Changement climatique. Miɗon mari wolde seɗɗa hande haa dow durooɓe, on nana mi wolwale. Durooɓe on ɗon nanana. Durooɓe useni ko waɗi haa ladde warti haɗama. Durooɓe on ɗon nanana. Nanele haa mi wi'a on ko waɗi haa ladde timmi. En ngala rumirde, en ngala seɗirde. To seɗoyaynoɗen hande warti ton dumeten. Hande rumirde wala, seɗirde wala, to paɗɗa fu nda walde. To ladde meɗen timmi, toye na'i men duriroyta? En ngari moftorde Aguro e Kolosik. En ngodi promoteur en Aguro e Kolosik. Ba président Adamu Amadu mawɗo Boskuda, kanko mawɗo nder ton. Aguro e Kolosik. Ba Musa Ndamba Baminda, kanko mawɗo nder ton. Sannu Musa Ndamba, ko moye ɗo yetta ma. Aguro e Kolosik. Memba en am sabot, ɗum Ali Aisatu, ɗum Ali Aisatu, an ma a yetta ma. Aguro e Kolosik. Way foko en Absa, on fu on ngettama. Wonɓe haa Adamawa, ɓe wonɓe Yahunde, ɓe wonɓe Weste, ɓe wonɓe Baminda, e wonɓe Bertuwa, Este on ngettama. Sannu moɗon wallitooɓe Aguro e Kolosik haa Cameroun. En ngari moftorde Aguro e Kolosik. Ɓe njangi, ɓe njangini ɓiɓɓe meɗen hande. Hande haa ɓe ɗo kuwana Aguro e Kolosik. Hande ɓe ɗon écologique. En fuu ummen mballen. Agroécologique. Worɓe be rewɓe. Agroécologique. Ladde be wuro. Agroécologique. Durooɓe umme mballen. Agroécologique. Remooɓe umme mballen. Agroécologique. Mawɓe e famarɓe. Agroécologique. Gomnati lesdi Cameroun ɓe ɗon